Ndaari ko wattotoɗaa. Ɗum ɗo mi mari fewndo ɗo, baaben. Yirka, mi sooda ɗum, mi wallini ɗa. Ɗa wattike ɗum, na a hersinay lan ɗo. Wattoto ɗum non. Ndaari, ɗum goɗɗo wattata ko sugu ɗum ka saare ɗo. A ta hersinan. Ɗum kay mi a ñaama. Yaw. Wakkilo nani? Awa, baaba. Allah waɗay barke e ma. An o biro ma o. Ha? Yaw, min kay lan yaade ɗon. Awa. Ɗum paykun an no wakkili moƴƴi non. Ah, batti. On ti yaw foto seeɗa. Mariam ɗo haali suudu am. Ko ɗum o jokki? Ay, feranda no tuuniri. Mi yewto Halima haa mi ronka o nanata. Kono tawata ɗo gooto si wonani. Nandi ko min o habbi yo lootan mo. Ko gayni feetude fof. Alhamdulillah. Ay, madame on ko suudu. Mariams. Mariams? Ay, Allah. E ko ndu waɗi? Ça va? Ça va, merci. No marsude seeɗa? Hannde a sansani lan seeɗa de. Ko ndu waɗi? Sanzade, ko ni mi wayi. Min nani wo ma yirde de, ɓayi na hannde anndidirde. Ah bon? Si mi ari kama, o duwala weltanaade ka. Ɓay min miɗo welti, sina ɗum mi arata. Mi anndi. Mais min tigi na welti hannde, a wol ɗum tun, mais la welti parce que lan heɓi ɗon nouvelle, miɗo faalno déjà yewgo yeeto ma. Kono ɓay Allah waɗi a ari, mi explique na ma. Haray, Allah lanɗo hokkilan moodi ko hannde miɗo welti, mi maayi. Tigi tigi hannde, haray fus mankana lan ko aduna ɗo. Billahi. Allahu lanɗo hokkima? O mi heɓi moodi. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Ene Mariams, an ko ko wonduɗen fof hakkunde ma e Allah, ko goɗɗo go ɗaɓɓata calan. Ibrahima, an ko ko wonduɗen ɗo fof, 5 ans. 5 ans le na 5 mois. Tawa hannde ko ya yilto propose ana lan affaire ƴettere. Hiɗa sikka min ko mi ɓen rewɓe. Si ko ngal dewgal ɗo mi faalano, haray no mi jombanoma na hannde. Mais min hannde, miɗo weltani Allah lan ɗon, mi heɓi ƴettere ko mi faala kon, mi heɓa ko mi maaya. Parce que hannde, miɗo jooɗi ɗo, ala ko mi ala. Kono ko ɗum kadi woni fuy mi ala, ay mi ala dewgal. A faami? Min mi faalaka siga nden ƴettere ɗon. Vraiment, si ko ɗum adduma ka an ɗo, immo yaafi, Allah mi yiɗa soñja. Mariams, hannde ko ɗum wolantalan hakkunde ma e Allah? An ko gila anndidirɗen ko fof, hannde a wolanay lan ɗum hakkunde ma e Allah? A mi sikkanano ma ɗum. Ko mbo wima min wawatama jombude? Ko mbo wolan ma ɗum? Ibrahima, anndi ko on fi Allah e fi Nelaaɗo, mi yiɗa feƴƴen ɗo. Yaw, fi Allah yaltanan ka nder kuuran nga. Parce que mi anndi an a yiɗa lan few. Immoya fii Allah, mi yiɗaa nande ɗin haalaaji ɗo. No woodi ko anndi lan fewndo hannde, hara na e yo ƴettere bonde. Ko nden ƴettere ɗon faalnaa lan. Immoya haa ɗaɓɓa haa ko heɓiroyɗaa ɗo, wo a heɓataa ɗon kan ɗo. Et puis mi yiɗaa haala kan. À partir de hannde, wota ar kan ɗo haa nde fottata e on ɗon ka an ɗo, o inna koye piiji ɓoyliiɗi mi woni han. O firta ko o miijii kon waɗangol lan. Tigi tigi, immo yaha fii Allah. E annde ko ɗum waɗata, accuta seytin an. E accitan. Ta meman. Ta meman de, en feƴƴino ton. Ka hoolaa ko min kon en feƴƴi ton. Fii Allah yo. Hakkunde ma Allah wakkilo mi hootu. Moƴƴa golle. Anndi ko o goydu tamma ba fa kurgal. Ko ɗum parce que mi yeetike mo naatoo ɗo o e men humpondir taw si on tinaaka ɗo. Ko kanko waɗi wonaa an. Non. Yalti fii Allah, yaltu mi yiɗaa haala kan. Accir ni hewta haa ton. He, min kadi mi ronkanta hoore an debbo. Wonaa an tun woni debbo. Mais comment? Ko fii honɗum? Awa, immo ɗon yaha. Immo yaha. Mi ronkanta min kadi goɗɗo goo. Oh. Ko ngal dewgal bonngal ɗon faalanoɗaa lan. Ay! Awa, sinaa mi wota jombu dey. Dewgal, dewgal, dewgal. A jombi? E ko an. Jooni ko an woni madame on nder ɗo ne? Hi? Ko iɗa yalti tun ɗa waɗa luy, luy, luy. Han jooni a loota ndu su kono jokkuɗa? Jaaja Allah yehi ko goreejo an o leega non mi ara mi loota. Hiɗa yehi ka goreejo ma leega. Ko min maranɗa ndu suudu. Ka annda si weeti bimbi suudu koye loota si goɗɗo yalta. Ko min marɗa e lootuɗo ka? O wa Allah arda non loota. Ey, buytini loota suudu hittina non. Hiɗa naatu tun ɗiɗa yalta e ndu. Mi yiɗa problème ji ɗi nani. A nani? Naatu loota suudu hittina non. He, ari ɗo to, ari ɗo. Ƴettude julle ɗo naadora ko suudu. An mi alaa ma e hawjangol si Allah jaɓi. Mi alaa ma e hawjangol. Dari no veranda wayi. Ayna ta a fotay ɗo riɗa. Abbo mi ara ɗuggino min mi loota suudu ɓay ko ɗum faala. Hasu. Ça va? Ala. Masude. Jannde nden. Say mi hewti o ka suudu min tawa e janngude o kayma. E koto ɗum change jooni. Changement on réalisé. Koto jooni ka lekkol ji. Interrogation écrite accino fof ko oral. E? Ma change ɓay anndi janndeeji ɗin jooni accatema janngede. Si waɗa oral ni haray gasta. Ah, koto ko noon de. Miñan, mi yehi jooni ka yaay men, yettugol yaay men. Mi yehi mi okkori ɓe mbuuɗi ko mi addori kon. Kono mi anndaa si yaay men mo seytin e si tawi ɓe moni, mi senndindiraali fus ko honɗum e mum. Mi okkori ɓe kono ɓe weltaaki moƴƴa. E koto haray ko okkuɗaa ɓe kon ɓe yawi. Hoore ɗum woni fanɗi. Si wonaa ɗum anndi yaay men ɓe dulla ɗo aan on yej koto. Mi anndi le ɗaɓɓere hoya. Si tawi mi yehi mi ɗaɓɓoya mi heɓiroy kara mi ari mi okkori ɓe yeru ko mi taganaa kon. Ɓe duwaaka yawde ɗum ma ɓe seytina. Ɗum ɗon kam de. Ka. Ɗum ɗon kam few. Kono no heddi ko mi yewtaali ma. Mi hanki jemma baaben men ko innimmi koye mi jombu. Min non hakkillan nanngaa fii jombere few. Koto. Ha, ɓen ɗum ɓernde an nanngaa fii jombere. Ɗum non moƴƴi. Ça c'est meilleure solution koto. Hay min tigi miɗo faalnoma wolangol ɗum. An kadi ko ɗum wi'uɗaa? Ko ɗum mi faalaa. Koto anndi non ko mi faalaa? Sago an sa jombay. E mejo an no ɗo. Sago an ko on jombata koto. Kono huunde wootere no ton. Ɓiɓɓe yayra e men ɓen woɓɓe ɓen jombaama. Woɓɓe yehii leyɗe. Fewndiiɓe ɗo ɓen fewndo rewɓe ɓen feewa. Haray sa ƴettanii lan garantie eme ma hino feewi. Mi ndaara si mi jombay mo. Kono non mi hoolaaki rewɓe ɓen dey. Ɓe yalta ɓe wayntaako, ɓe naata ɓe wayntotaako. Certo ɗum ɗon. Eme jo an no ɗo. Hono yi'irɗaa lan non, ko non o wayi. Ella alaa, sa wowli ɗum hara en ndaaray. Jooni miɗo yaade mi lootoyo. Mi sanso ma yi'en eme ma nan. Ndaare nan.